أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum salam taala wa barakatuh. Alhaji Souleymane Lato Diallo. Naam. Ara inchallahu hiɗen ka juulirde meɗen ɗo Masjidu Bilal. Naam. Inchallahu hiɗen gayni juulugol alansara ɗo. Haray hiɓe faala landagol ɗo lande ɗiɗi. Jooni noon ɓay haray lande ɗen hiɗe wondi e nafoore. Kamɓe tigi ɓe yiɗi wo haray en feƴƴin ɗe ɗo, hawnaaki no gasa ka woɓɓe kadi yi'oya ɗe e nafitora ɗe. Haray noon wonde goɗɗo no lando landal, hara hinaa fii hoore makko woni ko o landani, ko fii faljitugol woɓɓe goo. Jooni noon ɓay ɓe landike lande ɗen, min yii tawi hino nécessité yo min waɗu ɗum ɗo e yewtere, min feƴƴine ka laawol kisal, no gasa julɓe goo kadi haray nafitoroyee. Jooni noon ka anngal juutingol, min jonniti on konngol, yo lando landal aranal ngal. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Landal aranal ngal. Naam. Ko fii ɓure ko woni e julde jama on. Machallah. Juulugol ko suudu e juulugol ko juulirde. Machallah. Bismillahi rahmani rahim. Wallahu taala ala wa alam. Haray en alaa yanñude haa. Ko adii kon taw julde jama hino wondi e baraaji. Foti ka ka suudu juuluɗaa, foti ka ka juulirde juuloyɗaa. Est-ce que no mo juuli ka suudu e ka juulirde ko gootum? Oye, baraaji ɗin ɗi fotata. Ado mi jaabaade ɗon taw, bani Aadama fof so salliki ka suudu makko haa moƴƴi, o fiɓi anniye on himo yahude ka juulirde fii tottoygol julde jama, ka o fokkiti ka makko haa o hewtoya ka juulirde. Teppere nde o ƴetti o, o montanaama bakkaatu. So wallini ndeya teppere, o ɓantanaama darja. Ɗum ko haa o hewta ka juulirde. Hara intention makko on, anniye makko on, ko fii tottoygol farilla on ka suudu Allah. So hewtii kadi ka nder juulirde, o ruƴƴi haa o gayni o jooɗike, haray himo winndaneede baraaji wasi o juulay woni, hay so tawi hara himo jooɗi. Fodde o lorraali goɗɗo, maa ɗum fodde salligi makko on bonaali. Haray malaykaaɓe ɓen hino wi'ande mo, "Allah men torike ma yaafo mo, Allah men torike ma yurme mo, Allah men torike ma jaɓan mo." Jooni non, si o juulii julde jamaa nden kadi ka juulirde, Allah jaɓanay mo waqtu makko on. Jaɓiranay mo ko o juuli kon sabu imaamu maɓɓe on, si tawi ko imaamuujo jogiiɗo ɓernde laaɓunde huloowo Allah. Si tawi non imaamu on hinaa non, Allah jaɓiranay ɓe ko ɓe juuli kon sabu aaden gooto e juuluɓe ɓen e nder jamaa on. Si tawi non e jamaa on fof hay gooto alaa ton, Allah jaɓiranay ɓe sabu ko ɓe fotti kon ka suudu Allah, ɓe totti farilla on ka suudu Allah. Ɗon woni feere. Jooni non, si goɗɗo salligike ka suudu mum, o juuli kanko tun, ko baraaji hun gootun o heɓata, ko wiyetee kon 1 point. So o juuloyi non ka juulirde, himo mari baraaji 27 ko o heɓata. Ɗi baraaji 27 ɗi o heɓata ɗo kadi, ko so o juuli ka juulirde julde jamaa. Ɗulle kadi hara wonaa e nder lewru suumayee. Si tawi non hara ko e nder lewru suumayee woni ko o juuli nde julde jamaa ɗo, baraaji makko ɗin kala farilla, kala waqtu farilla mo o juuli e nder lewru suumayee, ɗum ɗon multipliete nde laabi 70. Bi ma'ana, so o juuli fanaa gooto e nder lewru suumayee, o winnante baraaji wa juuluɗo fanaaji 70. So waɗii naafiilo gooto e nder lewru suumayee, o winnante baraaji wa waɗɗo farilla hara hinaa e nder suumayee. Mi anndaa si lanndal ngal faamike. Faamike. Haray eɓɓondiraa hannde, eɓɓondiraa janngo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe lerɗini kadi e juuloygol julde jamaa ka juulirde kadi. Yahuno haa tawi yimɓe ɓen hiɓe néglige, hiɓe welsindii moƴƴa e juuloygol ngol ka jaamiw. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ñannde goo hakkee ko ɓe seytini, ko ɗum satti e maɓɓe, tawi ɓe immi, mi faalanooma honɗum? Yamirgol goɗɗo yo noddin, on noddina. Mi yamira goɗɗo kadi yo darnu julde nden darnane. Mi yamira goɗɗo yo feƴƴu o julna waqtu fewndiiɗo on, on o julna. Mi ƴetta sahaabaaɓe seeɗa, mi yaha ka saare. Kala wonɗo e juulde ka suudu, maa hara hino ka suudu muuɗum, o araali juulugol ngol ka juulirde, men sunna suudu ndun e hoore makko. Hakkee ko tawata kon hino hulɓinii goɗɗo, yo wonu ko juula ka suudu makko hara hinaa nganto. Si tawii non hara ko sabu nganto, hara ko sabu nawnaare, maa hara ko sabu honno l'insécurité on, hara ko ɗum woni alaa, hara hino sellana mo. Maa wonde wonde o weetora, maa wonde wonde ronkere ñoƴƴa mo haa feƴƴita, hara ko sabu ɗum non woni o yahaali ka juulirde. Si tawii ko ɗiɗo fof woni ko empêche mo, sakkii mo, Allah windanay mo baraaji ɗi o heɓayno ɗin so o yahiino ka jaami'u. Haray en fof meɗen ko en wakkilo wata en aamu. Annditu kadi nde ɗa yahude haray a laaɓi e bakkaatu, so a artii kadi a ɓantanaama darja. Ko heɓata ɗum ɗo fof. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo bashiril masha'ina ila al masajid fi zulami bin nuri tami yawmal qiyama. Wo weltinir, humpitir ɓen yahayɓe seppa yahugol ka juulirde, fii juuloygol waktuuji ɗin julde jamaa ka juulirde, wono woodani ɓe annoora timmuɗo yawmal qiyama. Jooni non, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, wo yimɓe njeeɗiɗo Allah waɗoyay ɓe ka ley ɗowdi arsi makko yawmal qiyama, ñande tawata ɗowdi o alaa sinaa ɗowdi arsi Allah on. Ko wiyetee ngon ko VIP. Nde yimɓe ɓen no maapoda e naange, no maapoo ko honno hewtiroyta aljanna, Allah suɓay ɓee ɗoo njeeɗiɗo, o waɗa ɓe ka ley arsi makko ɗon. Ɓee ɗoo ɓe anndataa ko wiyetee tampere laakara, wonaa tampere ñalaande darngal. No tawaa e ɓen njeeɗiɗooɓe, neɗɗo hara ɓernde makko nden no yowitii toujours e tottoygol farilla on ka suudu. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, wo ko ɓuri moƴƴude e julde nden fow, ko yo on tigi juuloy ka juulirde waktu farillaaji ɗin, naafilooji ɗin on tigi waɗa ɗi ka suudu. Amma non ko ko yewɗen ɗo, ɗum ɗo ko ko concerni fii worɓe ɓen. Ɗum ɗo concerna fii sonnaaɓe ɓen. Sonnaaɓe ɓen ɗi baraaji ɗi wi'uɗen worɓe ɓen heɓay ɗo, kamɓe ɓe heɓi ɗi ɗo wo si ɓe juulii ɗi ka nder suudu maɓɓe. Sonnaajo o juulugol ka nder chambre makko ɓuri e moƴƴude e ɗi o juulde ka salon. O juulde ka salon ɓuri o moƴƴude e ɗi o juulde ka terrasse. O juulde ka terrasse ɓuri o moƴƴude e ɗi o juulde ka tande cour. O juulde ka tande cour makko ɓuri moƴƴude e ɗi o yahude ka jaami'u. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Wata on haɗu dey rewɓe ɓen yahugol ka cuuɗi. Kono non, wa buyutuhunna khairul lahunna. Juulugol maɓɓe ngol ka nder cuuɗi, ko ɗum ɓuri ɓe moƴƴande. Fii honɗum sonnaaɓe ɓe ɓornoto conci, hara ko conci wonduɗi e fitina, fitinayɗi, hara no laba haa feƴƴiti. Ɓe yaha ton kadi worɓe goo kadi, imaa non no lo'i. Ɓe itta hakkille maɓɓe ko naɓi ɓe kon ton, ɓe nanga e ndaarugol rewɓe ɓen. Maa rewɓe kadi ɓorno paro, waɗo basinji labaaɗi, maa hay sey ko jilbaabuuji, hara ko jilbaabuuji atiirayɗi. Ɓee ɗoo haray hannde kadi ɓe waɗii fitina, juulugol maɓɓe ka suudu, ɓe heɓay baraaji 27 on, amma worɓe ɓen baraaji 27 on, haray ko ɓe heɓoyta ɗi, haray ka juulirde. Nde no woodi hadiisi o ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo la salata li jaril masjidi illa fil masjidi. Wo kala kawtal jo juulirde, kawtal jo juulirde, waktu makko on farilla on, sellataa ka suudu makko si wonaa ka juulirde. Si wonaa hara ko sabu nganto. Mi waɗnay on ɗon qissa gooto, mawɗo goo o wuuruno duuɓi 60, ko ɗum woni 60 ans. E nder on 60 ans, hay nde wootere o raataari waktu subaka on ka juulirde. Wonoyi haa ñande goo non, nde ñande o nawni, nayewu ngun ari, ronkere nden ari, tawi o sellaa kadi. O fokkiti ka juulirde, tawi o waawataa yahugol. Ɓiɓɓe makko ɓen inni, "Baaba, hiɗa mari nganto, Allah no inni si on tigi no nawni yo juulu ka suudu." O inni, "Wo si ɗo yiɗi lan ko fotata e gabbun zarra, ronde lan naɓon lan ka juulirde." Ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo ari, o yongitii ɗo e hoore oya, o yongitii ɗo e hoore oya ni, ka balaaje maɓɓe, tawi koyɗe makko ɗen no daasaade. Ɓe walli mawɗo on haa o hewtoyi ka juulirde, ka saffa yeeso kadi ka woowi juulugol ɗon. Ɓe naɓi darnde aranere nden haa gasi. Ka darnde ɗiɗaɓere nden ka o sujji ɗon, ko ɗon Allah ƴettiti wonkiihu makko kon. Fii honɗum? Sabu anniye makko laaɓuɗo on fii tottoygol ngol. Mo bee meɗen no yeli nde hino maaya, sagu muɗum hara hino sujji, hara kadi ko e nder dewal woni ko maayi. Ɗum ɗon ko qissa mawɗo goo. Mawɗo gooto kadi, o wuuruno duuɓi 60, 60 ans. Hay takbiratul ihram on, o woopaari ɓaawo imam on ka juulirde julde subaka. Wonoy non haa ñande goo o leeti hewtugol makko ka juulirde, tawi imam on inni Allahu akbar. Naa de waktu on o raati. Ko metti mo kon fof ko imam on habbiri kon, tawi o naataari ka juulirde. Wonoy non haa ñande o maayata, ɓay o hewti ka o maaya, o wasi, o inni ɓiɓɓe makko ɓen, "Si mi maayi, on anndi mi maayi few, ƴettee ɓanndu an ndu, sunnon ndu. Sunnon lan mi foppa haa mi wonta ndoondi. Si mi gaynii wonde ndoondi few, ƴetton ndoondi ndin, yahon jaroyoɗon ndi ka maayo few, fii an yo majju few." Ɓe inni o ko fii honɗum? O inni o mi ari e aduna ɗo, ko honɗum mi wonno e huuwude, ko honɗum mi jokkuno Allah ko addiri lan ɗo ko fii yo mi rew mo? Ko honɗum mi jokkuno haa imaamu on habbiri tawi mi hewtaari? Ɗum non e nder duuɓi 60 o woopaari hay gooto. Ɗon kay naa waktu on woni ko o woopi, ko o ari kon o tawi imaamu on inni Allahu akbar. Ɓayle o maayi, ɓiɓɓe ɓe waɗi ɗum. Allah immintinoyi mo wi'ugol mo tun kun fayakun. O inni ko honno waɗarna ɗum? O inni Allah mi waɗira ɗum ɗo sinaa hersugol ma. Mi hersii ma a naɓii lan e golle, mi kipa goɗɗum ko haa tawata ko halfinɗaa lan ko yeeboray lan. Allah tawi miɗo hersi daragol yeeso ma, tawata waqtu hono takbiratul ihram on hino fuuti lan ɓaawo imam. Jooni noon, sen ndaari ɗum ɗo, woɓɓe wona e noon duuɓi, duuɓi, wano ɗin duuɓi 60, hara haa hannde juulaare subaka ka juulirde. Wona e duuɓi 60, hara ñannde wee ñannde ko leetugol. Enen e ɓee ɗo fof le ko honno ko faalaɗen ko aljanna. Alhaji Lato, mi anndaa si lannda ngal faamike. Faamike. No woodi ko ɓeytoton ɗon, inchallah, ma si lanndagol no woodi, sinaa ɗum feƴƴe. Lanndagol no woodi kadi. Naam. O maakiiɗo moƴƴereeji ko woni e julde jamaa o. Naam. Julgol ko juulirde e julgol ko suudu. Naam. O maakiiɗo kadi fii suumayee on kadi. Naam. Ɗum fof ko o aduna ko wonɗen ɗo. Naam. Hara si woni no hara ko wono Makka, ma Madina, ma juulirde nden Palestine, on tigi woni e mum. Naam. E julde jamaa on ton, moƴƴereeji ko woni ton kon, tawta kadi e suumayee on kadi. Naam. Ko honɗum e baraaji on tigi heɓata e ɗum ɗo kadi, ko ɗum ɗo woni lanna sakkitoral ngal. Bismillahi rahmani rahim. Wallahu taala ala wa alam. Haray ko adii kon taw Alhaji Lato. Naam. Haray kala moƴƴere nde annduɗen hiɗen waɗude, hara na e nder suumayee, baraaji mum ko feere. Nde moƴƴere nde waɗɗen fof hara na e nder suumayee, suumayee hewti ɗum ɗon multiplier nde laabi 70. Ɗum le kadi ko so tawi hara hina Makka e Madina e Palestine. Naam. 70. Jooni en fof hiɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, juulirdaaji ɓurɗi moƴƴude ɗin fof ko juulirdaaji tati. Ko juulirde nden Makka, Baytullahil Haram, e juulirde nden Madina, Masjidun Nabawi, alayhi salam, e juulirde nden Palestine, Masjidul Aqsa. Tori Allah, yo Allah jonnitu en. Amin, ya Rabbi. Waqtu gooto mo juuluɗaa Makka no foto waqtuuji 100,000, ko ɗum woni 100 000. Waqtu gooto mo juuluɗaa Madina ko 1000, ko 1000. Waqtu gooto mo juuluɗaa Palestine. Jooni non, ɗum ɗo hara wonaa e nder lewru suumayee. Si naa e nder lewru suumayee, sa waɗi fana gooto Makka ko 100 000. Goɗɗo ka men ga o juulay 100 000 fanaaji, so fota non e an juulɗo fana gooto Makka, ka suudu Kaaba. Si tawi ko hara ko e nder wona e multipliyeede nde laabi 70. Ko ɗum hawra e woni 700 000 waqtu gooto mo tottuɗaa ka suudu Kaaba, hara ko e nder lewru suumayee. Bi ma'ana, mi heɓii ɗon fana gooto, hara na e suumayee, goɗɗo wuuray ka men ga 53 ans, duuɓi 53, hara himo juulude, si baraaji makko ɗin no fota non e on waqtu gooto mo mi juuli Makka, hara na e nder suumayee. Jooni non, si tawi ko e nder lewru suumayee, mi heɓii ɗon fana gooto, ma lansara gooto, ma futuro gooto, ma geeƴe gooto, ma subaka gooto, ma mi naafii ɗon darɗe ɗiɗi ka nder lewru suumayee, goɗɗo o wuuray ga 53 ans fois 700, ko ɗum ɗon hawroyi o, haray ko ɗum goɗɗo wuurata ga. Goɗɗo ne heɓata ɗin duuɓi fewndo. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, miijitee non, sa immi ga a yahii ɗo Makka, a waɗi yontere Makka. Ñallal be ñallal ko waqtuuji joyi. A heɓi fana gooto, woni fanaaji 700 000. A heɓi alansara 700 000. Ɗin ɗon fof biɗɗum ko naafuɗaa kon. Tawaaka ton ko wangiɗaa kon. Tawaaka ko waɗɗaa umra. Tawaaka ko ndaarɗaa suudu Kaaba. Tawaaka ko ittuɗaa sadaka. Tawaaka ko jannguɗaa Qur'an. Tawaaka ko huntinɗaa ɗon goɗɗo. Ɗum ɗon hay huunde, simplement ko juuluɗaa kon Makka on. Ko ɗum ɗon woni ko heɓataa ɗon. Jooni non multiplier ɗum ɗon, ɗum ɗon ko duuɓi jelu non. Ko ɗum si suumayee hewtii wonande kala annduɗo, si yahugol Makka kutiima hara ko 3000 euros, 4000 euros. Fii hara ya heɓoy waqtu gooto pet arta, haray ko an woni ko gañi. Fii honno a heɓi fana e alansara, goɗɗo wonay ga jooni 106 ans, hara himo juulude si foto, ɗum le hara hinaa suumayee. Si tawi kan ko suumayee, wata mi te nganndaa ko jelu ɗum hawrata. 700 000. Jooni ɗum ɗon heɓi ɗo ko sabu waqtu gooto. Goɗɗo ga non jooni si ko waqtu gooto, hara naa suumayee ko 53 ans, hara himo juulude. Hara ko wonɗo e juulde correctement, hara kadi ko juulde jamaa ga, si waawa non wonde équilibre e ko juulɗaa kon waqtu gooto. Jooni non sa juulii ɗo yontere, ma waɗii ɗo jonte ɗiɗi hiɗa ka suudu Kaaba ɗon. Tentinii non kadi yahayɓe ton ɓe kadi yilto ufino. Ufinagol ngol yaha les 10 derniers jours fof, hara hiɓe ka nder ka suudu Kaaba ton, hara hiɓe ufinii. Ɓen ɗon kadi baraaji mum ko goɗɗum goo haray hannde kadi. Si ko Madina non, a waɗi waqtu gooto, ɗon ko 1000, ko ɗum woni 1000. Jooni non ko on 1000 ɗo multiplié par 70, ko ɗum woni 70. Nde laabi 70, ko heɓuɗaa ɗon kon, ko ɗum woni ko jelu ɗum hawrata. Ko anndi ɗum ɗo wo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Si ko Baytul Maqdis, Palestine, ɗon ko 500. Ɗon jooni sa waɗi waqtu gooto ka nder suumaye, ɗon kadi haray ko 500 multiplié ɗon par 70. Ko hawroy ɗo wo haray ko ɗiɗo woni ko hawrata. Moƴƴere ko woni e lewru suumaye kon, ko andi ɗum wo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo perdi hayri. Jibril inni amina. Allah inni yo Jibril innu amina, Jibril inni amin. Jibril kadi inni lam min Muhammad sallallahu alaihi wasallam yo mi innu amina, mi inni amin. Kala mo suumaye tawi, haa ndu yehi, hara himo luttidi e bakkato o yaafaaka. Fii honno no woodi moƴƴereeji buy ka waawata rewde fii yo bakkaatuuji maa ɗin yaafe. Anno sa waawaa rewde ɗin moyenji ɗon fuu fii ya yaafe haa suumaye yehi, wo ɗo ko luttayɗo ka yiite jahannama. Jibril inni amina, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka amina, enen kay wiɗen amin, yo Allah dandu en en taweede e ɓen ɗon. Jooni haray ko en profite moƴƴa, wattanen hakkil moƴƴa, si yehi Makka e si yehi Madina. Mi waɗay ɗon entre parenthèse. Kala yahuɗo ɗo Makka, o yahay o juuroyo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. En wowli juulirdaaji ɓurɗi moƴƴude ɗin ko ɗi tati. Ko Baytullahil Haram on ka suudu Kaaba, e juulirde Nelaaɗo nde Madinatul Munawwara, e Baytul Maqdis. Ko ɗee ɗo ɓuri e moƴƴude. Amma juulirɗe luttuɗe ɗen fow, ko laɓegol ngol e njandugol ngol woni ko ɓurdata, kono luttuɗe ɗen fow haray hino fota. Amma no la première mosquée dans l'islam, juulirde adaande darneede nde, nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam adi darnugol nden, ko juulirde wi'eteende Masjidu Quba. Masjidu Quba ko à 12 kilos hakkunde mayre Madina ɗon e ka nde woni ɗon. Ko nden ɗon ɓe wi Makka ko ɓe seenoto Madina, ko nden ɗon ɓe darno ka laawol si ɓe hewtoy ɗon e nder Madina. Jooni non Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e aseweeje ɗen fow, ɓe salligotono ka maɓɓe, ɓe yaha ɓe juuloya ɗon darɗe ɗiɗi. Ɓe maaki honɗum? Wo kala on salligiiɗo ka muuɗum. Enen non, si yehi Madina, haray ka men ka hôtel ɗon. Salligoɗaa haa moƴƴa ka hôtel. Ƴetta ɗon taxi, yaha Masjidu Quba. Juuloyaa ɗon darɗe ɗiɗi pet, ko ɓuri e fanɗude kon. Ma nayi, ma jeego, ma jeetati, no tan on permettir ma o. Juulaa ɗon darɗe ɗiɗi, wo baraaji ma hino fota wa waɗuɗo umura timmuɗo. Jooni ko mi anndintinta yimɓe ɓen, kala yahuɗo ton kadi, au lieu ya nanngu waalagol ɗaano, ma naato e jinnugol, sooda bazar hoy koye nafata hay e huunde. Ñande be ñande ko ya profite, ƴetta taxi ka hôtel ma ɗon, sa gayni julde subaka, juuli wallu haa ka juulde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ara itta kooƴe haa gayna, salligoɗa ka hôtel ma haa moƴƴa, ƴetta ɗon taxi, 25 rial, 30 rial, naɓete haa hewtoya Quba, juula darɗe ɗiɗi, toroɗa Allah subhanahu wa ta'ala, immoɗa ɗon hewtita, fana on o tawtama ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Allah windana ma baraaji, a waɗi umra timmuɗo. Sa waɗi ton balɗe 5, etoɗa ñande be heɓa baraaji umra. Sa waɗi balɗe 10, etoɗa ñande be ñande heɓa baraaji umra. Goɗɗo ko ni o haani o profitirde, o haani yangoraade, o wakkilorde. Hara sa immike a yahi ton, na ya ɗaɓɓoy confortable, waalagol e hôtel ji ñani waalo fowto, ko 5 étoiles men woni, ko Sheraton, ko Hilton, ko Méridien, sela ɗin ɗon on fow, annda hiɗa wallini ko wiyetee kon qaburu. A ɓortete haa laaɓa pos, sina kasangiwu ngun hay huunde alaa e ɓanndu ma, wallineɗaa e ngayka. Nden ñande hara ya tawoyey ka gabru ma ton, sa wanno umuraaji, juuluɗaa julde jama, wakkiliɗaa ittuɗaa sadaka, hooruɗaa tenen e alkamisa 13, 14, 15, moƴƴiɗaa e miskinɓe, moƴƴinaa e alyatimaaɓe, a taway gabru ma on ko Méridien, tawa gabru ma on ko Sheraton, tawa gabru ma on ko Hilton, tawa gabru ma on ko 5 étoiles. Kono sa waalike ka aduna ɗo e 5 étoiles, a juulaari, a janngaari, a hooraari, a zakkaari, a moƴƴaaki e miskinɓe, a tawoyay gabru ma on na 5 étoiles de ton, hay huunde a tawoyta ton. Allah ko inni ka Qur'an, "Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa yura." Gooto e meɗen tawoyta laakara sina kon ko ardinani hoore makko. Mo bee ko ardinani hoore mum kon, ko ɗum o tawoyta ton janngo. Yo Allah taw hara ko ko moƴƴi. Amin, ya Rabbi. Mi anndaa si lanndal no lutti, e si tawi en haaɗay ɗo. Ɗo fayda lannde ɗe lanni ɗo, konti humpanoo kon humpitike. Alhamdulillah. Ko pihun gootun tun woni mi faamaari ɗo moƴƴa, ma faamina moƴƴa. Naam. Ko maakuɗon ɗo ko, mo yahi salligike, hiɗa Madina, salligike ko hôtel a yahi, a waɗoyi darɗe ɗiɗi Masjidil Quba. Ɗon hara hiɗa mari baraaji umura. Naam. Si ko balɗe 5 waɗɗa, hara a winndanaama waɗuɗo umuraaji joyi fayda ka, hara ko honno woniri ɗen balɗe 5 ɗe waɗɗa toon? Balɗe 5 ɗen, sey ñande be ñande a salligike a yahi, ñande yahuɗa o hiɗa mari baraaji umura. Nde yahuɗa o, nde yahuɗa ko winndanteɗa ko baraaji waɗɗo umura. Ko ɗon hadiisi on ardi, masalan, mi yaha ɗon e tenen. Bimbi mi salligo haa moƴƴa, mi ƴetta ɗon taxi, mi yaha Quba, mi juuloya. Min mo mi arta. Mi winndanaama baraaji waɗɗo umra. Wona e talaata kadi. Mi salligo kadi, min mo mi yaha. Mi winndanaama kadi baraaji waɗɗo umra. Wonoya kadi e alarba, mi waɗa la même chose. Wonoya e alkamisa, mi waɗa la même chose. Haa e juma, hara ko nden ñande mi yahata Makka. Nden ñande mi juula juma haa mi gayna, mi salligo haa moƴƴa, mi juuloya ɗon haa mi gayna, mi arta, mi ƴetta bagage o yaha no mi suto Makka. Yo mi anndu ɗon haray ɗen yeru ɗen balɗe joyi ɗon fof, si ko laabi joyi mi waɗoyi, miɗo mari baraaji umraaji joyi. Si ko nde wootere mi waɗoyi, miɗo mari baraaji umra nde wootere. Si mi waɗoyi laabi 10, miɗo mari baraaji waɗɗo umraaji nde laabi 10. Ok. Ɗo faami ko anndi ko honɗum mi lanndanii ɗum. Naam. Ɓay no woodi buy yahayɓe ɗo umra hitaande kala. Kono si ɓe yahii nde laawol ɓe visitoy ɗon, lanni. Lanni. Haray ɓe annda. Ɗo ko anndintingol ɓen, ɓe waawa heɓude umraaji joyi maa jeego tanke ɓe Madina. Tanki ɓe nder Madina. Hara yoɓaa yahuɗaa. Hara yoɓaa yahuɗaa heɓaa baraaji umra. Voilà. Haray ko non encourage ten jamaa on, hawnaaki buy yahuɗo ton wo, ko nde wootere on woni e waɗoyde. Si ɓe waɗoyi on nde wootere ɗon, haray ɓe alaa fillitaade haray hannde kadi, kono haray hiɗa waawi fillitaade, inchallah. Ɓurnaa ɗo on ɓe waɗayno kamɓe, surtout asiweeje ɗen fof ɓe waɗayno. Enen non mbay haray ko occasion, ko yo yaw wakkiloɗen. Wakkiloɗen waɗoyen. Sa ɗowtii goɗɗo kadi, a tindinii mo kadi, anndu haray an kadi hiɗa mari baraaji ɗin. Ɓay Nelaaɗo sallam maaki, "Addallu alal khayri ka faa'ilihi." Kala tindinɗo yo moƴƴere nde waɗe, si nden moƴƴere nden waɗaama, haray hiɗa mari baraaji wa on waɗuɗo ɗum non, haray hiɗon fota. Mi annditii ɗo lanndal gootal. Naam. O maaki ɗo fii moƴƴereeji ko woni, baraaji ko woni e juulugol ko multiplié par 100 000 e ɗuma waqutu gooto. Naam. Si ko sadaka non ittuɗaa, par exemple, ƴetta 5 réal, okka goɗɗo. Ɗin ɗon kadi ko multiplié teeɗi, kaa ko honno ɗum ɗon kadi woni? Naam, en yewtuno ɗum ɗon ka nder ka fuɗɗoode yewtere. Naam. Kala moƴƴere nde annduɗon on waɗi e nder lewru suumaye, ko sowetee ɗum nde laabi 70. No woodi moƴƴereeji goo ɗi watta e nder lewru suumaye, au lieu 70 yahay haa 700. Haa yaha 700,000. Goɗɗum yahay to haa hara anndaa limore muɗum si wonaa Allah. Ɗon ça dépend anniye on tigi on no laaɓiri o. Kono e nder lewru suumaye ndu fop, baraaji ɗin ko soweteeɗi. Ko honɗum mi sakkitorta? Naam. No anndirɗen non kadi, entre parenthèse, moƴƴere nden ko soweteende e nder Makka, ko non kadi bakkaatuuji ɗin sowirtee e nder Makka. Si goɗɗo innaama ɗo waqtu gooto no fota waqtuuji 100,000. Naam. Awa anndu sa waɗii kadi bakkaatu gooto ton, a tawi ke pas a waɗii bakkaatuuji ɗin ko soweteeɗi 100,000. Ko ɗum si woodunoo fof karamokooɓe goo ɓe jaɓataano hoɗugol e nder Makka, ko fii wata ɓe faggito bakkaatu e nder Makka. Naam. Hiɓe wakkilinoo wonugol e nder yaasi Makka on fof, ɓe hoɗoya ton, ɓe ara ɓe juula haa ɓe gayna, ɓe immoo ɓe hoota. Kono ɓe huɗataano ka nder saare ɗon tigi. Hulugol fii wata ɓe waɗu o bakkaatu ɗo. Naam. Yo toro Allah bakkaatu ko waɗɗen ko yo Allah yaafo en. Amiina yaa Rabbi. Toriki Allah subhanahu wa taala moƴƴere ko won ton ko yo Allah okku en. Allahumma amiin. Toriki Allah subhanahu wa taala yewtere nde yo Allah waɗu hara ko fii Allah woni ko nde waɗira. Amiin. O marana en kadi ka bonata ton haa ñande tawoyɗen mo. Amiina. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Onon lanndiiɓe ɓen kadi on weltanaama, on wandoyi sabi Allah. Haray lannde ɗen tati ɗe woni bayaana, yo Allah nafir en ɗe. Amiin. Waɗa ɗe ɗo sabu ko yaafi en bakkaatuuji meɗen. Allahumma amiin. Waɗa ɗum ɗo sabu ko yaafi mawɓe meɗen. Amiin. Waɗa sabu ɗum ɗo ko okki en aljanna. Amiin. Okkoro en ganndal e faamu e miijooji moƴƴi. Amiin. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam taala wa barakatuh.